heedi ɗo e haalirde mon piindi radio ko on 13h yoni toon to Siwoyni e to Melga Mali. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe yonti jonde meɗen mawji meɗen hono no kala alarba hoorejo leydi ndi ene ardo kundon batu waɗongo toon to galle lamorgo to wiitengo conseil des ministres e ñalawma hanki o gundon batu daɗɗi toon to galle lamorgo to dow gardogol hoorejo leydi ndi e ɗen toɓɓe ƴettade hen ma en jaadu hen e cimtol ngol Elhaj Abbas Sarr suudu sarɗiyeji leydi Sénégal mawdit ɗum koko yowiti e golle e commission des finances budgétaires loi des finances 2026 noon mo ɗum duuma ɗo ha ñande nogas ego lewru ndu gonɗen conseil national de régulation de l'audiovisuel CNRA yini ɓatake ngam artude ko yowiti e kuppugol signal hono nden ɗon yawo habrirde TFM kam e 7 TV kabluji caggal leydi manaw en toon to Cameroun e to leydi Mali kabluji coftal ɓalli Pape Thiaw keblo kippo gendijo mo leydi Sénégal ɓayini dogol nogas e jiiɗi ɗo fettoɓe ɗum koko yowiti ɗen pottite ɗiɗi de Sénégal foti wadde taw ko pottite cikilagal hakkude Sénégal e Brésil kam e Sénégal e leydi Kenya. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe ɗum ɗo e ko wona ɗum ɗo kala nana e nder kabluji ɗi so tawi on cabbima joni joni piren pacciren. Jam ñalle mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde piinde radio sawtol ngol neɗɗo follow e Mariste Villa 92S to karalagal ngal woni toon ko Seydina Oumar Boun Khaddam Diop ɗo yeeso haalirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng kabaruji men e ɗemgal Pulaar puɗɗortoɗen kabaruji ɗi ko hono no mbirunɗen ni e gardidi kabaruji ɗi hono no kala alarba toon to galle lamorgo to hoorejo leydi ndi ene ardo toon gunɗon batu jagorɗe wiyetengo conseil des ministres e ñalawma hanki o hoorejo leydi ndi ardima gunɗon batu conseil des ministres peeje ƴettama toon e ɗen ɗon toɓɓe e jewtitade ngam artande en e ko yowiti e gunɗon batu conseil des ministres en jadata hen e cimtol ngol Elhaj Abbas Sarr yuɓɓinama no aada yaari conseil des ministres kala alarba to galle lamorgo leydi Sénégal e gardugol hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ene jeeya e toɓɓe ɗe hoorejo leydi ndi arti Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026 baɗowo ñande 31 lewru yarkoma yaɓani 13 jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom o holliti wonde ñande 31 yarkoma kanko hoorejo leydi ndi o tawtaramo on ɗon lancement officiel mascotte fuɗɗima ñande ɗiɗi lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi o fawti hen jillu nebbisu toon to golle ɗe jogori wadde guile koɗorɗe ha to pijulleji sportif en kam e wondiɓe mumen waɗata kanko hoorejo leydi ndi o erima gouvernement o goomu juɓɓudi golle Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026 structure uji publique société ji privé foof en yo ndendin doole mumen ngam kala ko foti wawde waɗede hade saaha o yontudi wawa gas o tengtini kadi o Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026 yo won darorgal labtungal wonande ɓesgu Sénégal na eɗen toɓɓe o siftiniri jagorɗe ɗe priorité gouvernement o ko haɓade basal wallude miskineɓe famarɓe doole o wi yeɓe ɓeydu sembinde faggudu leydi ndi ngam ɓamtare ina yetto moni kala kanko hoorejo leydi ndi o wi yeɓe dolnu ndema maara système de transformation et de commercialisation de la production rigicole nationale ko adi ndombo hokko kongol hoorejo jagorɗe o kanko hoorejo leydi ndi o arti e agenda makko o wi ñande 3 jolal o tawtoranoma 19e assemblée générale de l'agence universitaire de la francophonie et de la 5e édition de la francophonie scientifique ñande nayde o udditi 8e édition salon international des mines du Sénégal o holliti altini so geno ñaawi sappo jolal hitande ujuna ɗiɗi e nogas e joyyi wonata la journée des forces armées titonde mabɓe hikka nden noon ko force armée partenaire des Jeux olympiques Dakar 2026. Vous écoutez Pindi Radio. CNRA conseil national de régulation de l'audiovisuel e kamɓe noon ɓe jaltini ɓatake ɗum ko fewti e koppugol signal ɗin ɗon ayawuji ɗiɗi tawatiɗo e nder leydi ndi TFM wondude e 7 TV ɗe ganduɗa kay e signal mum koko kuppa e TNT o
ɓe kolliti noon wonde kamɓe CNRA ɓe gatti ko yuti on ɗon fannu e on ɗon attaque mo ganduɗa kay ɓe ɓayini ɗum e wiide mabɓe gollal mabɓe woni ɗo ko espace médiatique mo ganduɗa kay kañum woni paysage médiatique sénégalais et responsabilité mabɓe koko waɗa à partager woni tan ko ɓe gonen ɗo ko moni kala en ko équité kam e traitement wondude e ganduɗa kañum woni ɗoftade horma jeydiyankagal ko ɗum woni darde mabɓe kamɓe noon ɓe kolli ɓe mbaɗi e rango noon fewde ɓe ganduɗa kañum en goni TDS SA nde artirta signal ɓe ganduɗa kañum min goni 7TV kam e TFM ko ɓuri yawde e yaccade ɓe kolliti noon wonde maɓe ndewino gueɗe ɗe ha nde ɗum reftata e lawol kona ɗum ko ɓe erima moni kala en nde ɗoftoɗo ɗen ɗon kuule ɗe ganduɗa kay ene lelni ɗum koko yowiti e alhaali o huruma ɗin ɗon jaynirɗe ɗen ɗon jaynirɗe ganduɗa kay ko tawateɗi ɗo e nder leydi ndi kolliti noon ɓe gardini ɗum ko wiyete ko dialogue woni tan yewtere kam e pamodiral so en gummima on ɗon fannu kalen eko yowiti alhaali e suudu sarɗiyeji leydi Sénégal e ñalawma hande o alkamisa hande o ma uddita ɗum koko yowiti eɗen ɗon golle commission des finances contrôle budgétaire ɗum noon koko yowiti tan e on ɗon loi des finances hitande ujunnaje 2026 ɗum ɗon noon waɗata ko e dow jimadi présidence de la commission des finances ene wayno noon jagorɗe ɗe kala ma garton to suudu sarɗiyeji to yete ɗo ha ñande 21 nduɗo lewru ndu gonɗen moni e mabɓe kala ma eto wadde défendre ɗum koko yowiti e jagorgal muɗum eɗen ɗon eɓɓoje ɗe ganduɗa kay jagorgal ngal ene jogui ɗum e ñalawma hande o noon ma uddita golle ɗe taw noon udditata ko on ɗon exposé mo ganduɗa kay ko ministre des finances et du budget ma rew hen ministre de l'économie du plan et de la coopération caggal muɗum noon ma wat audition ɗon audition noon fayi ko e ministre des forces armées ɗum wonata ko e sakkete ñallal ngal ko caggal muɗum noon ma jagorde goɗɗe garton ene jeeya hen eɗen ɗon jagorde ministre de l'enseignement supérieur ministre de la santé ministre de l'agriculture wondude ministre de l'éducation nationale ministre de l'intérieur wondude e ministre de l'énergie du commerce ministre de l'industrie kam e jagorɗe goɗɗe moni en kala ma arton to suudu sarɗiyeji to yete ɗum ko gam ko yowiti e on ɗon vote budget mo ganduɗa kay ko yowiti hitande ujunnaje 2026 Vous écoutez Pindi Radio. so en gummima e on ɗon fannu kalen e ko yowiti e nden ka e kisal ene wayno laamu leydi Sénégal ɓeyini on ɗon bilan mo ganduɗa kay e ɗin ɗon action ngaji taw ko yowiti e nden ka e kisal laamu ngu hani e dadiɓeɓe woni konikoɓe mbaɗi ɗum ko guila lewru juillet hitande nde ɗon gonɗen ha yetti lewru octobre maydu ɗo ndu so tawi kay en tumnima e ko yowiti on ɗon fannu hollitama kay wonande opération ngaji pattam lami ko kañumen kay goni ko waɗa gam yuɓɓitinde ɗum koko yowiti e nden ka e kisal hani e nden ka ganduɗa kañumen goni ɓesguli ɗi kam e nden ka keeri leydi ɗi ko wondude kadi e haɓade kala ko yowiti e ɓen ɗon ɓe ganduɗa kañumen goni joguiɓe anniyaji bondi hani e waɗoɓe e gueɗe e kantorinde ɓe kolliti noon e wonande nden ɗon darde ene teska hen darde e fayodinde ɓe ganduɗa kañumen goni e douane leydi ndi ɓe ganduɗa kay darima nden haare fayodinde gam haɓade kala ko yowiti e drogue kam e guyka ɗum ko wiyete ko guyka jawɗele hani e gasgol kanŋe taw kay ngol ɗon gasgol wona gasgol jaadugol e lawol hani e wadde transport leɗɗe taw kadi wona hunde yadude e lawol e gueɗe goɗɗe ganduɗa kay ɓe ganduɗa kañumen woni e dadiɓeɓe en darima ɗum ha ɗum wawi yuɓɓude no hannirta niyete ko noon kadi ɓe garti e on ɗon bilan mo ganduɗa kay ɓe mbaɗi ɗum e on ɗon contrôle mo ganduɗa kay ɓe mbaɗi ɗum fewde e yoga e yimɓe e ɓen ɓe ganduɗa kañumen woni ko tuumaɓe ɓen kala pawaɓe junggo ko noon kadi kamɓe ɓe garti e on ɗon ko ganduɗa kañum woni réseau mo ganduɗa kay ɓe mbaɗi démantelé e réseau ji hani e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni yinnoɓe wadde ɗalle tawa ko ɗalle ɗe ndewani lawol ummade ɗo ete nder leydi ndi gam yaɓande toon to caggal leydi ɗum bon noon woni ko wiyete ko les immigration clandestine
wondude kadi e wadde sécurisé woni tan ndenka keeri ɗi ha tengti kadi e ndenka laabi ɗi e nder leydi ndi bon noon ari tan ko caggal nden ɗon eɓɓorde nde ganduɗa kay laamu ngu ene jogino ɗum koko yowiti e haɓade walla ni e ndenka ɓesguli ɗi no hannirta niyete so en gumima e on ɗon fannu kaalen e ko yowiti ko ganduɗa kañum woni ɗin ɗon werlaji ɗi ganduɗa kay ko laamu ngu ƴettino nden ɗon eɓɓore ngam ɗin ɗon werlaji ɗum koko yowiti e nannugol werlaji ɗo ete nder leydi ndi caggal nde laamu ngu ƴettino nden ɗon eɓɓore ne woni tan noon ngal ɗon kuural sinama niyete ñande nogas e nayi nduɗo lewru yawtundu wonande kay hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye caggal muɗum noon o totti ɗum omo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorde Ousmane Sonko caggal ɗum noon ko ɗin ɗon otoji ɗi ganduɗa kay ko otoji ɗi hinde particulier kañumen kay ittama e duuɓi jeetati nawama e duuɓi sappo ɗin otoji gummotoɗi toon to caggal leydi taw ganduɗa kay en dañi e duuɓi sappo ene mbawi arde ɗo ete e nder leydi he ko toon to banggue camion ngaji to nobbi kolliti ko ɗin ɗon camion ngaji ganduɗa kay duuɓi men tollima e hitande ha yetti duuɓi sappo e joyyi ko noonne kadi e otoji goɗɗi ganduɗa kay taw ko otoji mawɗi koto banggue transport oɗo décision noon ari tan ko ngam wallidde ɓesguji ɗi ɓe kolliti noon wonande kay yoga e ɓesguji ɗi kañumen jonni nden ɗon yiyan nde ganduɗa kay ene wonno yidde walla mbiyen fandare ɓesguji ɗi nde happu o ɓeydete beele moni kala ene wawa yitade hen hoore muɗum no hannirta niyete. Vous écoutez Pinde Radio. Nous émettons depuis Anne-Mariste, Villa 92S. En jaltata lamborgo ngo Dakar jeyen ha toon to diwan mo Kédougou toon to Kédougou noon goomu diwanu yankoji toppitigu ko yowiti e rafiji daɓoji e ñalawma hanki o ɓe joddinoma e gouverneur de la région mo Kédougou ɗum ɗon ko ngam daɗɗude peeje ko yowiti on ɗon rafi biyeteɗo la vallée du Rift mo ganduɗa kay teskama ɗum e toon to diwan mo Kédougou kanko gouverneur o noon o yamiri dendagal service aji gonɗi toon ha tengti noon e haralleɓe to banggue cellal nde mbattata hakkillaji mumen gam ɓe mbawa haɓade ɗum koko yowiti on ɗon rafi biyeteɗo la vallée du Rift tawtoronoma nden ɗon jonde musidɗo meɗen joɗiɗen toon to Kédougou Alassane Seydou Fall. ñande alarba 5 lewru novembre hitan ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi ko serde mawɗo waɗi ɗo e nder Kédougou toon centre de formation professionnel e gardegol madame gouverneur de la région de Kédougou Mariama Traoré sababu wono caggal wiya oɗo rafi biyeteɗo vallée du Rift naati ɗo e nder Kédougou yiyama toon to wuuro ne wiye Bantago suka jarawo e duuɓi nogas go yiyama ina wondi hen hono noon kadi toon to wuuro ne wiye Salamata tawi ko suka jarawo e duuɓi sappo e ɗiɗi on kadi wiyama ina wondi hen nder ɗum ɗo noddiɓe ɓe ganduɗa kañumen goni toppito ko faate cellal yo ndentu kamɓe foof ɓe jooɗo ɓe jewtide e cakka peeje hono mbawa wadde mbawa habtade oɗo rafi o noddi kadi ɓe ganduɗa kañumen goni almameɓe gonɓe nder jumaji e jamaji ɓe hanno mbawa wadde kadi kamɓe kadi to banggue mabɓe ɓe mbawa haalna yimɓeɓe ha yimɓe kadi mbawa nande koɓe gone haalde ko o waɗi kadi erango e faade o mo ganduɗa kadi woni El Hadji Mamadou Alpha Ba woni président conseil islamique de la région de Kédougou nde wawata kadi ɓeydade kadi haalna yimɓeɓe tawno kañum addi hande diine ɗo e nder somo Kédougou on noon heɓani arde arayinde makko mo ɓiyi kono wiye Ibrahima Ba almami ɓe noon inchallah e konngol président conseil islamique somi kala komi hindi ɗo mi yahay mi yettina e mabɓe ko woyi somi yettini e mabɓe ko kamɓe kadi ɓe waɗay convoqué heddiɓe ɓe foof ɓe yewtana ɓe mi yewta ɗum ɗon ka dairaji mi yewta ɗum ɗon kadi ko jullidaji siko khutba juma waɗi ɗum kadi mi yewta ɗum ɗon pour yimɓeɓe wawa heɓude no ɓe rentoro ako ɗum haare woni ɗon inchallah pour Allah wawa wallude ha ñaw ngu hara heɓani yimɓe hewɓe inchallah ɓe wideɓe tan kamɓe duttoreɓe rafi o ina wawi ummade e jawdi o rama neɗɗo on wawi kadi ummade e neɗɗo o rama jawdi ɗum saabi ɓe beddima erango tan wiide bandiraɓe ɓe a ciknoɓe ɓe ganduɗa joom jawɗe ɗen ko wayno kosam ko adinde ñamde yo wulde ha wuula tew ngu so tawi heɓama yo ngu defe ha ngu ɓenda kamɓe kadi kamɓe newoɓe jawɗe gomɓe ɗo nder Kédougou ɓe beddima erango tan laamu ngu wawata waldeɓe ala jikka kañum ardi aynaɓe gomɓe ɗo e nder région mo Kédougou nden noon laamu o yombo ɗaɓɓan amen leɗɗe mbo ɗaɓɓan amen witirnere ɓe ndewa dinguiraji ɗi heɓe toppito nayyi ɗi ko ɗum min jiiɗi eyyi ɗum min jiiɗi walle feeje min mbaɗata tan ko si ñawi tan noddoya witirnere kana ɗum serde o yarino hadeni kadi kanko madame gouverneur ɓurtima tan wiɗe ɓe ganduɗa kadi woni communicateur traditionnel en ɓen kadi oto leƴƴi yo kadi kuccide ɓesguji ɗi mbawa ɗumen kadi ɓeydade famde ha ɓeydade kadi famnude yimɓeɓe ko hono noon kadi ɓe ganduɗa ɓe goni badian koken eɓe journaliste ji en kamɓe kala otobinde yoɓe ngal beele ma Allah wallu rafi o wasa hewde doole e nder région he Alassane Fall Kédougou Pinde Radio. Allah jarama a jarama Alassane Seydou Fall kono noon en keddoto ha joni toon to diwan mo Kédougou falen e on ɗon ONG biyeteɗo kowe kamɓe noon ɓe juɓɓinino toon to Kédougou ɗum noon ko ñalawma heblo fewtugo e rewɓe ɗum noon ko ngam
wallidde rewɓe ɓe ha ɓeydude gandal mumen holno mbaɗirta ha mbawa ƴellitade e gurdam mumen ko ene tolni noon e 35 debbo kam e yoga e worɓe kañumen keeɓi tawtorede gonɗon heblo en kettoto hen biyeteɗo Tabara Sissoko ko tergal e ɓen ɗon heblonoɓe on ɗon ñalawma e ballal musidɗo meɗen Alassane Saydou Fall. pesan projet andantama ko pour aynugol gurda mais gurdan celluka gurda mo andantama vraiment ko gurda jogu ko ɗon nafa e ɓandu buna adama mais kadi e banggal kala ko andantama ko e banggal keɓal rewɓe ɓe donc vraiment hande min ari ɗo pour formugol rewɓe ɓe no ɓe wawa andude ko honno yeesojo foti darirade e banggal politique honno yeesojo foti darnade banggal développement honno yeesojo en tant que honno wawata naɓude dental makko en tant que tel donc hande ko on session de formation min waɗi pour presque 35 femmes et 3 hommes fi honɗum worɓe ɓen kadi par ce que parfois la masculinité positive il faut ko sensibilisaɓe par ce que kamɓe foti men wallutude e kala banggal ko andantama ko sariya rewɓe worɓe ɓen foti men wallutude e nder ɗum ɗon ko ɗum ɗon fottinina men ɗo hande pour ɓe andan darde mabɓe au sein de leurs organisations mais e nder communauté on kadi e nder action de développement formation ko ñallal goto tum min waɗimo hande rewɓe 50 jo par ce que formation o ko pour banggal rewɓe ɓen sa nani to leadership féminin ko honno watte ha rewɓe ɓen anda honno ɓe darito ko ɗum taki ko rewɓe ɓen ɓuuri ɗuɗude. Allah jarama Alassane Saydou Fall gasi ha laaɓi ceer kabaruji meɗen nder leydi e joni en jabanat kabaruji caggal leydi. Pindi radio la page internationale kabaruji caggal leydi e Pindi radio. kabaruji caggal leydi puɗɗotoɗen ko toon to leydi Mali caggal nde ɓe ganduɗa kañumen goni pelle jihadiyankoɓe mbaɗi embargo ɗum koko yowiti e ndin ɗon camion ngaji citerne nawoji ndelam kuɓam toon to leydi Mali ɗum ɗon noon fuɗɗima battinde on ɗon embargo noon fuɗɗi ko guila e lewru septembre e nde ɗo hitande nde gonɗen ɗum fuɗɗima battinde toon to leydi Mali ha tengti noon e finoɓe toon to Mopti oto saha joni teskama toon coupuraji courant limtindi tawa ala fof ko jeeyi sababu so na ngakkere nden ɗam ɗon ndelam kuɓam ɗam ganduɗa kay ko pénurie carburant woni ko teska toon to leydi Mali e ɗum ɗon noon ene wayno toon to Mopti ko wuuro ganduɗa kay ko wuuro mawgu no fewi tawatengo toon to leydi Mali gonɗon wuuro noon ko ine tolni walla mbiyen ko ine ɓuura temedere ujunere ine made ine woodi e gonɗon wuuro ganduɗa kay tawatengo toon to banggue rewo mo leydi Mali to leydi Cameroun caggal nde o subta e dow gardingu leydi ndi kanko hoorejo leydi ndi Paul Biya ko ñalawma hande o jogori e wonde ɗum noon wonata ko toon to leydi Cameroun caggal ɗin ɗon sungoji ganduɗa kay mbaɗino kanko Paul Biya noon guila hitande 1982 kanko Paul Biya konko woni gardiɗo e ndin ɗon leydi woni noon duuɓi 43 Paul Biya mo woni hoorejo leydi e Cameroun nden noon wondore arata tan ko saaha mo ganduɗa kay seppoji limtindi ina teska toon to leydi Cameroun ɗum koko yowti e din ɗon sungoji lefol laamu bannoɗi ñande 12 e lewru yawtundu ndu gasi ha laaɓi ceer kabaruji meɗen caggal leydi joni en natnat kabaruji coftal ɓalli. La page sport sur Pindi radio kabaruji coftal ɓalli e Pindi radio. kabaruji men coftal ɓalli eɗen puɗɗoro ko yowiti e on ɗon liste mo ɓayyini subaka hande o keblowo kippo guindijo mo leydi Sénégal Pape Thiaw ko caggal nde o ɓayini on ɗon liste nogas e jiiɗiɗo fettoɓe jogorɓe tawtorɗen pottiɗe ɗiɗi cihilagal hakkude leydi Sénégal e leydi Brésil ko noonne kadi leydi Sénégal e leydi Kenya ina tawe toon Edouard Mendy wondude e Mori Diaw kam e Ivan Diouf to défense to ko Kalidou Koulibaly Abdoulaye Seck Antoine Mendy wondude e Moussa Niakhaté Ismaïla Jacobs El Hadj Malick Diouf Mamadou Sarr kam e Ilay Camara toon to banggue milieu de terrain to ko Idrissa Gana Gueye Pape Gueye Rasoul Ndiaye Pape Matar Sarr Pathé Ciss kam e Mamadou Lamine Camara to attaque to Sadio Mané Boulaye Dia Ismaïla Sarr Elimane Ndiaye Chérif Ndiaye Nicolas Jackson Ibrahima Mbaye
Habib Diallo, Cheikh Tidiane Sabali kam e Assane Diawo ingol ɗon doggol ɗon teskama hen ɗiɗo hesɓe mo ganduɗa kañum woni Mamadou Sarr kam e Ibrahima Mbaye pettaw toon to Paris Saint-Germain ɓe ɗiɗo kala noon ngari tawtude équipe guindijo mo leydi Sénégal mo ganduɗa kañum woni Assane Diawo caggal nde wayruno noddede kam nene arti gam tawtude on ɗon équipe guindijo mo leydi Sénégal caggal nde Pape Thiaw ɓajini ngol ɗon doggol ngol nogas e jeegom ko yuwiti ngal ɗon pottal cilagal hakkude leydi Sénégal e Brésil wondude leydi Sénégal e Kenya teskama hen noon ɗiɗo hesɓe ɓe ganduɗa kay ko ngol woni lawol men garwniwol kede nodde équipe guindijo mo leydi Sénégal Mamadou Sarr kam e Ibrahima Mbaye ɓe ganduɗa kañum goni ɓe haaguillaji men peɗɗiti ko yewti fannu coftal ɓalli ha tengtinoni fugu koyngel Seydou Mamadou Dia ko jandiyanke fanniyanke coftal ɓalli omona adda yiyande makko e on ɗon liste mo ganduɗa kay Pape Thiaw ɓayini ɗum kettoɗen mo ko yewtidi e Raky Diallo. ene mbawi artu tan to banggue Mamadou Sarr mo ganduɗa noddama tawi ko kesso mo ganduɗa ko Ibrahima Mbaye kañumne noddama tawi ko kesso ɓeeɗo holkoɓe mbawi addande équipe nationale mo Sénégal ɗum so tawi ko namdal hay supporter uji leydi Sénégal foof kamɓe foof donno aɓe jeeɓa championnat ɗo ɓe mbawi ɗum jabade nam Mamadou Sarr ko défenseur central mo ganduɗa hande ko baɗɗo fayida gonɗo toon to Strasbourg kano ni kadi kanko woni capitaine mabɓe o mo ganduɗa kañum woni Ibrahima Mbaye kañumne enen mbawi wiide kañum yermum ene yona tan match FC Barcelone e Paris Saint-Germain ñanden taw Désiré Doué Zouani Ousmane Dembélé Zouani kanko wambi Paris Saint-Germain ha wawi folde FC Barcelone ɗum ko gueɗel gonguel ngel ko gartugol Assane Diaw sen jii hande arti ummima blessure nan waɗa toon komo ko leeri no feewi ne waɗa golle baɗɗe fayida alay saago noddite arta lawol mum taw so wini équipe nationale mo leydi Sénégal pottiti ɗiɗi ngol ɗo kadi arti wawde jokkude golle ɗe ɗum ɗonne kadi ko hunde nde ganduɗa ko hunde hande wonde ɓeeɗo noon enen mbawi wiide liste mo noddi o nogas jeeɗi ɓe noddi ɓe e wonno wayanno en wawi waɗede critique ɓeeɗo so galano hen yimɓe en mbawi waddeɓe critique nam won luutaɓe hen ko wayno Krépin Diatta ko wayno Abdou Diallo ɓen luutama ganduɗa ko Lamine Camara ɓen luutama ko wayno Habib Diarra en ɓen ko luutaɓe kono ɓeeɗo arɓe ene mbawi lomtade ɓe ganduɗa ko wonnoɓe ɗon ɓende tawno équipe so pour daña équipe alay saago kala mo zuwani taw aɗa jogui lomta ɗum mo ganduɗa so lomtima ni yimɓeɓe ene jejjita gonannoɗo ɗon o ko ɗum hande équipe nationale mo leydi Sénégal jogui sen ƴeewi hande to banggue Como Assane Diaw no wombiriɓe ni ko noon mo ganduɗa ko Elimane Ndiaye sen ƴeewi hande attaquant mo ganduɗa ko attaquant hande mo kolopaji mawɗi gonɗi e dunde Europe foof poɗanto sen ƴeewi hande no wombirni kippo Everton hay ñanden ɗo yaltata nde sen jii caɗele ɗe ɓen ɓe ganduɗa ko Everton ɓe joguima ɗum par ce que ɓe cikkanno jouera ko juuti hay supporter leydi Sénégal ɓerɗe ɗumen puɗɗinoma dillude kono entraînement makko hollita ɗum waɗani garaw omo ganduɗa ko Fabregas taw kañum jogui kippo Como ko toon Assane Diaw woni kanko o hollitino ɗo ko ɓooyani sinno ko sagoji mabɓe ni kamɓe ɓe ganduɗa ko entraîneur uji joguiɓe kolopaji gonɗi toon ɗo Europe o taw coupe de Afrique o wona to suɓa ɗo suɓa wadde sen ƴeewi tan firti haqqille makko nane Assane Diaw ene wawi équipe nationale mo Sénégal nodda ɗum nawa ɗum coupe d'Afrique so yeehi coupe d'Afrique ma won toon lewru oɗo équipe nationale mo leydi Sénégal liste noddaɗo enen mbawi wiide oɗo liste ala foof ko Abe Kula équipe Brésil sen tumnima e liste mo ganduɗa kañum woni Carlo Ancelotti noddi ñanden to banggue Brésil to en liste mo Pape Thiaw noddi o en jiyani hen kono hulɓe ni en jiyani hen ko haɗata match o jouede namni ɓe potti laabi ɗiɗi Sénégal fooliɓe gotol keddigol ngol ɓe mbaddi ko gotel ɗum ɗon noon wadde firti tan ko leydi Sénégal sono fotta e mabɓe ko kamɓe jogoto koɓe kular kono leydi Sénégal ala jogade kono hulaɓe kadi ko match amical jouat tan football enen ñaagui noon Allah hokka polgu ngu Sénégal kalen eko yowiti e Ligue des champions européenne ñalawma hinki o waɗi no pottit ɗum koko yowiti on ɗon 4e journée e Ligue des champions européenne eɗen pottite teskade hen gartani jencudi ndiyete Karabak ko kam huccudino e Chelsea ɓe waɗi ko ɗekki ɗiɗi ɓe ganduɗa kañum woni Manchester City ko kam jaggi Dortmund fooli ɗum loggi 4-1 Inter de Milan ko kam fooli Almaty loggi 2-1 hakkude Barça kam e Club Brugge ɓe waɗi ko ɗekki 3-3 Benfica Lisbonne koko fiya taw fi ɗum ko Bayer Leverkusen 1 e ndiga Olympique de Marseille kam nene koko fiya toon to Vélodrome taw waɗi ko way noon ko Atlanta 1 e ndiga Ajax Amsterdam kam nene koko fiya e nder dingaral muɗum taw waɗi ko way noon ko Galatasaray Newcastle ko kam nangi on ɗon kippo Athletic Bilbao fooli ɗum loggi 2 e ndiga kalen ko yowiti e MMA omo ganduɗa kañum woni champion du monde Sénégal najo mo poids lourd
mo ganduɗa kañum woni Reug kanko caggal on ɗon combat mo ganduɗa kay omo wonno ɗum e heblanade hakkude makko e on ɗon biyeteɗo Antoli mo ganduɗa kay ko jibinande leydi Russe kanko Reug noon e wiide e jande ganduɗa kam woni Wisport o waɗi ko accident woni tan ko bolle accident e ɗum jeeyi sababu noon on ɗon combat jogonnoɗo wadde ñande 16 lewru novembre combat o dirtinama ha dumun goɗɗo ɓe mi ganduɗa kañumen goni waɗanoɓe organisé on ɗon combat ɓe garti noon e wiide mabɓe ne ndewdi cellal ɓandu omo ganduɗa kam woni Reug so ɗum laatima maɓe gartu hen e ko yowiti e piksugol combat mo ganduɗa kay Reug ene jogori wadde ɗum koko yowiti on ɗon MMA gasi ha laaɓi ceer kabaruji meɗen nder e caggal leydi kamɓe kabaruji coftal balli jetti en jarni moni kala bannoɗo hen junggo muɗum ha kabaruji mbawi latade ko noon jettirɗen Elage Bassar to juɓɓudi kabaruji en jetti rédaction mo Pindi radio en jettiɗen kalirde cengodirde meɗen adi meɗen e kabaruji wonata ko janggo sowɗo waktu heedi ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi radio Allah jarama on jarama.